Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe barka da sallah. Bandiraɓe barka da sallah. Bandiraɓe barka da sallah. On kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗiɗi dunya be alahira. Kadi en mbiyo alhamdulillah rawani banni ba ñalomare ndeɗo ñalomare latinde ñalomare julde leha en gari no video je barka da sallah to hande ma mi mecca tan marano barka da sallah e kadi de sobiraɓe bandiraɓe hammiraɓe ben laroɓe vidéo ji amin hawon tawto pat ha taweteɗon fuu miɗo wiyen barka da sallah. Nden bo miɗo reni barka da sallah ta guejjite amin nder du'aji moɗon gaɗeteɗi kabbiroje istimfaruji zikriji gaɗeteɗi nder ñaɗe ɗe majum. Nden bo miɗo reni kusel mbala layhetenga daga goto moɗon pat bandiraɓe on ñettama on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi miɗo wiya en barka da sallah. Alhamdulillah en juuli jaam. Allah jawanen kuuɗe meɗen, Allah jawanen ibadaji meɗen, Allah hewtinen ha mawri ndi sottatake be jamu be juutal balle. Mayɓe meɗen Allah yafoɓe, mayɓe meɗen Allah yafoɓe, enen luttuɓe haɗɗo bo Allah ɓesdani ñawɓe juutal balle, nonnon ñawɓe wonɓe ha lopital kamɓe bo Allah ñawnduɓe barka annabijo Allah sallallahu alaihi wasallam. E nonnon kadi haajeji kam non jur ha Allah ko moye andi haaje muɗum to kadi Allah jaɓanen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banno mi wiya miɗo reni barka da sallam je julde layha miɗo reni.